biyetengo erango kuccirɗen koye pulaar ngu fof eɗen mbaɗa pulaar ngu fof junwude kadi jimmeɗe jimfasiyaji wajuji wonte jobbal pulaar yi fulɓe ndenten koɗen ñiiɓen jangguet ɓurana bire ɓuran jangguet pulaar kadi ɓiren ndenten koɗen ñiiɓen hankide rendude celɗen koɗen laddeji cerɗen ko dilli foof tan dogen e laddeji mairie gonɗen nder juuri mairie koɗɗen eɗen guuri mairie hoddi baroɗe ñiiɓe ene ñaama tewkoɓe mayanoɗe hen fof jibi ngalaɗo cuuri ngala cuuɗiɗo cuuri hoɗande iri tan e cireji caali holto koɗɗon sara hedde o sara sari en heddo hettini en caggal nde wonnoon sara sarat heddotako ƴeewe tan pusku mali lawgo murtani pusku mali lawgo murtani guine ha centre afrique fulɓe dogga tan ala en darto ne jerminiɗo beyi jiiɗi boyi wambaɓe koɗi boyi kono haɗani dimaɗi min boyi paɗani dimaɗi min boyi ceema dali ɗi boyi anduɓe tedduɓe leñol ngol foof ko ɗon koyi anduɓe tedduɓe leñol ngol foof ko ɗon koyi o wi fulɓe ndenten koɗen ñiiɓen o bone mo jiiɗen koɗen ñiiɓen hoto en mayde jiiɓen ƴeewe tan nde fuutotori hoɗi ñiiɓe ndiidi jumaji gudditi jamaji mawɓe ndendimirde wajifaji sukaɓe janggi jooɗe bureau ji ay jolof naaɓe janggi école aji guddi jeeyi baali gudditi usinaji taɗiri jolle eɓe yogaji juuri rawdaji waɗi ɗum saabu barke dental e jangtiɗe nde kala caliɗo dental wasa peewal seera e bawal ɗum noon ndenten koɗen ñiiɓen no wini gila hankinde rendude celɗen koɗɗen tan e laddi cerɗen to mbiyatan sara hedde sara tan hedde en gonta yeeso en gonta caggal ndeka sara sarote heddotako ɗum noon ɗe koɗanɗe bonɗe goppen sen goppani en keddotako ɗum yeddotako jokken